Assalamu aleykum, yeeɓiyankooɓe Ayaw meɗen Bela TV. Sikke alaa, en njetti banndiraaɓe fof, en njaarniiɓe, en ñaaganiima maɓɓe moƴƴere, en mbeltaniima maɓɓe e battugol maɓɓe hakkille e ngooɗo ayaw. En mbeltiima no feewi, en calminii banndiraaɓe fof. Yeewtere mooɗon Jimol Pulaar artii kadi hono ardatnoo ni e kala yontere laawol gootol. Sikke alaa, Jimol Pulaar ardi ko findinde e jannginde e famminde e anndinde e ko nawru leñol ngol yeeso. Jimol Pulaar ari hono no ɓuri no ardatnoo. Jimol Pulaar e tonngoode tataɓere, en njillinooma ɗo jimi ɗiɗi baɗɗi faayiida, jeertinɗi, jannginɗi, pindinɗi, ganndiniiɓe ɓe ko njahata e dow mumen. Hannde kadi en ngartii ɗo e Jimol Pulaar ngam yilloyaade gooto e mawɗo yimiyankooɓe Pulaar, on woni Jibi Ba, ɓurɗo lollirde Gelongal Ba. Gelongal Ba, L'Islam. Jooni kettoɗen mo, mbaawen e artude e banndiraaɓe. Diine men. Juulɓe, ngare njiɗondiren, ɓamten Lislaam. Alaa diine goongɗuɗo haa ɓuri Lislaam. Diine potal e ngootaagu ko diine Lislaam. Diine ɓural e timmal ko diine Lislaam. Daɗi dannda ko gonɗo e diine Lislaam. Ɓuri ɓurnaa ko goongɗinɗo diine Lislaam. Diine yurmeende e teddungal ko Lislaam. Alaa mo Allah ɓuri yiɗde so wonaa jaɓɗo Lislaam. Ngannde ko nanondiral juulɓe woni semmbe Lislaam. So juulɓe ñohondiri, ñiŋondiri, ñolna Lislaam. So juulɓe ngañondiri, ngaccondiri, ngacci jamirooje Lislaam. So juulɗo añi banndum, rewaani e ñaawooje Lislaam. Dufoowo ƴiiƴam, oon goongɗinaani Lislaam. Ngam diine dufoowo ƴiiƴam wonaa diine Lislaam. Woto bonɓe mbonnu aduna ina takke Lislaam. Gummiiɗo kala waɗa moƴƴere mum ɓagga e Lislaam. Pelle ina cosa haa keewi ina mbiyee ko pelle Lislaam. Tawa ɗeen pelle ɗe ngonaa so wonaa tuundi Lislaam. Ɗo jeejeeji mbaɗa kala wiyee ko yimɓe Lislaam. Hannde o won ɓooriiɓe ina mbiyee kaɓantoo ko Lislaam. Tawa so a faami hare maɓɓe ina woɗɗi Lislaam. Tooñɗo kala so haɓaama foolaama mooloyoo e Lislaam. Gujjuɗo kala so riddaama suuɗoyoo e Lislaam. Wiyooɓe ko juulɓe natti suuroraade Lislaam. Islaam ko diine men. Ɓe mbaɗaani pelle kakkitooje hakkuɓe Lislaam. Ɓe mbaɗaani pelle ballooje miskineeɓe Lislaam. Ɓiɓɓe juulɓe njannginaaka ganndal Lislaam. So ɓiɓɓe juulɓe nehaaka e neediiji Lislaam, holno mbiraten en mballii diine Lislaam? Leyɗeele juulɓe ɗe ñaawataa ñaawooje Lislaam, holko waɗi eɗen njoftina ɗiin ngenndiiji e Lislaam? Njaha e mbeddaaji haa nana eɓe kaala Lislaam, tawa so a naati e galleeji he a tawataa heen Lislaam. Jamaanu hannde o, innde yimɓe fof ko innde Lislaam, kono so a yuurniima jikkuuji ɗi, a yiyataa heen Lislaam. Neede waare e tugnude tekke wallaani Lislaam. Juutde kurus e ranwude kaala wonaa ɗum woni Lislaam. Allah ko gooto, Muhammadu ko nulaaɗo, ko ɗum goongɗi e Lislaam. Hade ko ɗii goongaaji ngooda, holko fecci Lislaam? En mbaɗii laabi haa keewi e nder Lislaam. Heen laawol kala ene wiya gonngol ngol alaa e Lislaam. Ƴelɗen diine, peccuɗen ɓesnguuji Lislaam. Gummiiɗo kala mawnina fedde mum, yejjita goongo Lislaam. Ƴeewee, mbele ko nii poɗɗen jaggirde Lislaam? Holko addi luural e juulɗeele Lislaam? So juulɓe tunwii mbaawaa laɓɓinde Lislaam. Nganndee ko en ɓesngu Nulaaɗo, galle men ko Lislaam. So en laaɓondiraani deedi, ngonten tuundi Lislaam. Diine men ko diine Lislaam. Heeferɓe inen ngaddi kaalisaaji ina mbonnira Lislaam. Ɓe mbaɗi pelle coori e aduna ina cootta yimɓe Lislaam. Ɗeen pelle ina mbiyee ko ballooje juulɓe tawa ko barooje Lislaam. Eɓe mbonnita aadaaji men tawa ɓe nduɓanta ko Lislaam. Kala mo reentaaki, ɓe ngitta fimde mum, ɓe njaltina ɗum e Lislaam. Won dariiɓe hannde ina nodda e Lislaam, tawa alaa heen mo junngo mum mo ina modda e Lislaam. Won jammaaji keewɗi ina mbiyee ko mawninirɗi Lislaam, tawa ɗiin jammaaji ko maaynirɗi Lislaam. Ñaantotooɓe haa njooɗa ina ñaama Lislaam, ñaaltintooɓe haa heewa tawa ñamminaani Lislaam. Ñamlotooɓe, ñaagotooɓe ina ñaagoroo Lislaam. Sa eeriima yimɓe a noddiiɓe e Lislaam, tinno holluɓe Allah, nganndinaaɓe Lislaam. Kono sa holliiɓe hoore ma, ngoɗɗinaaɓe Lislaam. Yo Allah wallu wallooɓe Lislaam. Yo Allah ɓamtu ɓamtooɓe Lislaam. Semmbeeji Allah ɗi ngona semmbe Lislaam. Yaa barke Nulaaɗo laaɓɗo laɓɓinɗo Lislaam. Eyi, ko noon tigi, ko enen njiidi ɗum, ko enen nanndi ɗum. Ko musidɗo meɗen Gelongal Ba, yimre wonde fayida ko feewti e Lislaam, ko waajaade leñol ngol e ɓamtude leñol ngol e nawrude leñol ngol yeeso. En mbiyi mo yo Allah juutnu nguurndam ɗam.